Assalamu aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on calminaama kadi on bismaama e yewtere moɗon Timtimol. Hono no ngaadorɗen bismaade e kala ñalawma, en ngartii kadi e kattanɗe Joomiraaɗo ngam huɓnude aadi, aadi bile aadi, salaaɗe aadi ɓuri firtude aadi, aadi amen e mon yontii. Timtimol ina woni hannde e tonngoode muɗum ɗiɗiɓiire. Eɗen nganndi no mbannoɗen e yontere ɓennuɗo ɗo nde. Ñalawma hannde o kadi en ƴeewi ko ngannduɗaa ko eɗen puɗɗo heen bismaade gooto e fanniyankooɓe e to bannge kabaruuji ɓennooji ɗo e leydi men Senegaal. Ñalawma hannde o noon ina wayno so tawiino ko en waañunooɓe, eɗen mbaawi wiyde en ngoofaani, sabu mo bisminen ɗo e plateau o ko ganndaaɗo mo ngannduɗaa hay gooto tigi waawaa waɗde ɗum maanaam présenté ɗo e nder leydi Senegaal to bannge jaayndiyankaagu e to bannge fannu kala mo ƴettuɗaa. On ɗon woni Sambou Biyagui. En calminii mo no feewi. Eɗen mbismoo mo kadi e yewtere nde, tawi koye tonngoode muɗum arwaniire ko mbiɗen Timtimol. Ɗum ɗon noon alaa no mbatten so wonaa salminde mo, o salmina yeeɓiyankooɓe. Sambou Biyagui, assalamu aleykum, bisimilla ma e plateau o. Aleykum salam, Amadou Moussa Anne, ɓuri anndeede ko Ama. Weltaare tan jogiimi e joddude e maaɗa yewtere nde ngannduɗaa gooto fof ma yiy heen nafoore. Mboɗo mi sikki vraiment weltaare mawnde noon hannde ngondumi, ngam en mbayrondiri. No feewi. En mbayrondiri no feewi, eɗen nanndira kono en mbayri yiidude. Donc vraiment weltaare tigi rigi, te kadi félicitation e émission Timtimol. Mi salmini vraiment auditrice walla boog téléspectatrice et téléspectateur du Pinde TV fof. Tigi. Voilà. Sikki alaa, ɓe calmitimaama no feewi, kadi minen ne kadi ko weltaare no feewi wonande min. Kadi min njettiima nde mbaawɗaa tigi teddinde min e oɗo invitation mo njaɓɗaa nootaade ɗo e Pinde TV. Fof tan ko ngam famminde yimɓe ɓe e naamnde ɗe njogoɗen ɗo naamndaade. Kono ko adii haydara, Sambou Biyagui ne wayno ko jaayndiyanke walla mbiyen ko journaliste d'investigation, toon tigi o yaari to bannge bittoowo, bannge kabaruuji. Waɗde eɗen paami hannde ma ɗum laaɓ cer so Allah jaɓii. Kono kadi kam woni chargé de communication to bannge Fédération Sénégalaise de Handball, kono kadi ko membre to bannge CAF, woni Confédération Africaine de Football. Waɗde ɗiɗo fannuuji kala hannde nan ɗo tonngi e dow hoore nde. Waɗde fof eɗen mbaawi wiyde hannde so Allahu Laamɗo jaɓii ma en keɓ ko njiɗɗen ko, so Allah yantii heen. Ɗum ɗon alaa no mbatten so wonaa naatanen yewtere nde e mbundi mbundi yewtere nde tigi. Ñalawma hannde o eɗen ngoni e sahaa leydi Senegaal ene heɓi ko wiyetee ko hono rafi biyeteeɗo coronavirus walla COVID-19 mo ngannduɗaa ko ɗum ɓuri anndireede, omo feeñi toon to leydi Chine. Ñalawma hannde o leydi men Senegaal nana ɓeydo limde ɓe ngannduɗaa ɓe keɓi on ɗon rafi. Ɗum ɗon njiɗɗen enen ne ko haalde hay so tawii ko wonaa bannge safaara walla geɗe on rafi, kono kam ma en kaal e fannu mo njaaruɗaa o, woni bannge laygol, bannge konnguɗi. Hol no fotnoo géroreede to bannge kaan ɗoon haala, haa hakkillaaji ndeeƴa, gila dow noon haa les? So en mbii dow noon, ko to bannge État o, haa yettoo kadi e les, woni jaayndiyankooɓe ɓe e poɗɗo habrude, e hol mo fotaani habrude. Ñande heen mi nanii interview ma gooto, aɗa ñiŋa heen laamu ngu, wonde no ɓe gérir ni on ɗoon communication ene wayno moƴƴaani. So tawii a haalan ɗum ɗo hannde, taw ko e ɗemngal Pulaar laamngal ceer, hol ko mbaawata wiyde banndiraaɓe? Eyi, Amadou Moussa, hollitde tan mbiɗa naane ko journaliste d'investigation, kono Allah waɗi hannde gila 3 ans, ko mi consultant communication événementielle et planification stratégique, yalti ko université ko Montréal. Ko ɗum taki noon mboɗo haalanno e bannge, woni ko communication gouvernementale par rapport e ɗum ɗo coronavirus o. Njiinoomi tan ko wonde ɓena mbaɗa communication, mais communication waɗaaka planifié. Waɗaaka planifié, mais kadi alaa hay stratégie gooto mo ngannduɗaa ene fawa pour que ɗum ko woni ko coronavirus o wata yaaru yeeso. Kamɓen ko ɓe mbaɗatno communication ko jogiiɓe coronavirus, jagguɓe coronavirus. Kono ɓe ɓe njaggaani ɓe, est-ce que ɓe mbaɗata ɗum ɗooji peeji ɗi ngannduɗaa hay gooto heɓata coronavirus? Anndi ɗum ɗoon nde kaalanmi ɗum, taw on tuma ko trois cas Sénégal jogii, quatre cas wonno, cas gooto o yalti, heddi ko trois cas. Kaalmi ɗum ko 2 jours après, jooni ngonɗen koye combien? Cinq wonno, six fawti heen hannde, wonata ko 11. Sénégal ene yaha wonde leydi ndi ngannduɗaa, leydi Afrique ɓurɗo nanngude coronavirus. Ɗum ɗoon noon fof noon, min yiide am ko communication woni yahaani. Parce que a anndi communication wonaa communication d'entreprise wonata ɗo, wonaa relation publique. Relation publique ko sa aan sa wi jooni min mi wona chargé de ma communication, min ko mbaɗanmi tan ko waɗde feere haa aan joŋeɗaa. Ha yimɓe njiɗma, ko ɗum woni relation publique. Wonɓe ministère de la santé, ko ɓe mbatta toon ko relation publique. Ko ɓe njiɗi ko Diouf Sarr e ko o gollata ko yaara yeeso, yimɓe njiya wondema omo golla. Kono noon ɗum ko woni ko coronavirus. Coronavirus jooni wonti hay OMS, sa ndaari ko ɗum ɗo, OMS, sa ndaari ɓe ngitti ɗum épidémie, woni pandémie. Pandémie. Pandémie ko woni ko ngannduɗaa ko C'est-à-dire huuɓtidini fof aduna o fof. Voilà, kadi en ngannda holnden gasata. Ko ɗum woni pandémie. Donc, ministère de président de la République noddi conseil présidentiel. O darni ko woni ko wiyetee cellule de crise. Sa darni cellule de crise, ngannduɗaa ɗum ɗon wona ko entreprise yeeyetee, wona produit jeeyeteeɗo, mais ko huunde nde ngannduɗaa ko mbiyata yimɓe ndente. Ko fawte heen ko prévention. Prévention woni information. Ɗum ɗon ɗiɗi, ɗiɗo ɗiɗi sa acciɗi tan, a acci planification, a acci stratégie, ngonɗa ko e relation publique. Relation publique ko mbawɗa waɗde tan ko wondema, a, ɓeɗo tati de, ko ɓeɗo nayo de, ɓeɗo gonduno e ñawo, joni noon ɗiɗo, tato, goto o yalti, heddi ko tati. Ha Sénégal, sa ƴeewi, yimɓe puɗɗima wiide, "A, Sénégal de vraiment ina waɗi ɗum ɗo." Alors ko won problème wona toon, problème o ko hadde wuro Amadou Moussa en, wuro Sambou Biagui en, wuro Moussa Sow en, wuro Demba Sow en, wasa heɓde coronavirus. Ɓe mbasa heɓde coronavirus. Holko ɓe mbaɗata? Ko ɓe mbaɗata ko prévention. Prévention ko holɗum? Ko ɗum ɗo, wata mbaɗe ɗum ɗo, wata mbaɗe ɗum ɗo, wata mbaɗe ɗum ɗo, wata mbaɗe ɗum ɗo. Kono ɗum mbiɗa sikki, ministère o ene heen, kala e saha sa ndaari ko wayno téléji public ɗi e privé ɗi e radio ji ɗi fof, eɓena mbaɗa ko wiyetee message de sensibilisation, maanaam hollirde yimɓe mbaɗe ɗum, woto mbaɗe ɗum, walla sikkuɗa njiɗɗa wiide ko laamu ngu no fotno waɗde ko ɓuri ɗum, Samba Biya? Aɗa anndi ko wiyetee télévision, communication télévisuelle, communication radiophonique, communication internet. Ɗum ɗon, souvent, ko jooɗiiɓe galle walla des intellectuels. Anndi communication, saɗa waɗa ɗum, il faut mbaɗa configurer ko wiyetee espace o. Sa waɗi configurer espace Sénégal, a tawat presque 80% Sénégalais ɓe, ɓe ƴeewata télé. Ɓe keɗota ko radio. Ɓe keɗota ko radio. Ɓe ngala internet. Ɓe ngannda. Internet ko ɓe ngannda. Ɓe keɗota ko radio. Ɓe ƴeewata télé parce que ɓe ngala temps. Ɓe ƴeewata internet parce que ɓe ngannda internet. Donc ɗum jooni so tawi Jooni noon, ɗum noon, saɗa waɗa communication, ko ɗo waɗa communication, ene wiya communication tout terrain. C'est-à-dire ko ɗum wiyata, ɗum minen min mbiyata planification stratégique. Mbiyon de, a, coronavirus o, ko ɗo yalti. Holto ardi? Ko aéroport ardi. Est-ce que jooni ne en mbatta ɗum ɗo solution, ɗaɓɓen solution pour que o no naatiri ni, goɗɗo wata heɓir noon. Goɗɗo wasa naatde. Goɗɗo wasa naatde. Est-ce que en mbatta ɗum ɗo, est-ce que mbatta ɗum? Ndar, mi tottuma exemple Trump. Trump ko décision carrément o ƴeewi, o wi, "Je ferme les frontières." Mais est-ce que ɗum Sénégal ne waawi waɗde ɗum? Mais Sénégal ene waawi ɗum. Sénégal waɗi fermer les frontières au Sénégal e wonnooɓe Chine. E wonnooɓe. 13 Sénégalais wonɓe Chine. Sénégal faɗi fermer frontière, ko Sénégalais ɓe. Pourquoi en mbaɗani fermer les frontières e tubaab ngannduɗaa ko France o immori o ara Sénégal? Est-ce que ɗum nden ma C'est-à-dire ko deux poids, deux mesures o, il faut ngaccen ɗum. A yii si ñawɗo, si ñawi, il faut kaala to muusata ma. Sina ɗum docteur waawama ñawndu, waawama safrude. Safrude. Sénégal, eɗen nganndi ko muusi. Mais ndewen ɗon ngitten ko muusi ko, walla ɗo he goɗɗo e heɓde ko muusi. Ko ɗum mbiyatmi planification stratégique. Stratégie o, ndaar tan ko ari Touba. Malade, presque kaaji kesi ɗi fof ko Touba ngummi. Ko Touba. Ça veut dire que si waɗano planification, anndete tigi rigi wondema yimɓe ene ngara naata Sénégal par avion. Woɓɓe ene naata Sénégal par véloji. Woɓɓe ene naata Sénégal par saretji. Woɓɓe ene naata Sénégal par otoji. Mais Sénégal ene famɗi. Sénégal, sa waɗi configuré Sénégal fof, frontière ɗi fof, kala naatoowo, aɗa anndi oɗo naati. Si o naati, mbiyamo, "A, an de miɗo yiɗi, miɗo jinmi ko coordonnées ji ma." Min ƴetta coordonnées ji ma, njaha. Kono sa yeehi ko min mbattama ko quarantaine dans 14 jours, an a ɓattotaako hay gooto. Si 14 jours yonti, on tuma ɗum ngacceɗa njaha. Mais en mbaawa accude ni tan frontière ji meɗen, alors que pourtant Sénégal nde Ebola waɗi ɗo, Sénégal avait fermé la, waɗi fermé frontière Guinée. Ah, ko maɓɓe Guinée. Et il y avait plus de 10 000 Sénégalais ene wonno de Guinée, waɗi fermé frontière. Pourquoi oɗo en mbaawa waɗde frontière? Parce que tout simplement eɗen ndaara ɗum ɗo avion keso o, omo fuɗɗi heɓde doole, non, il faut ngaccen yimɓe ɓe naata, yimɓe ɓe ƴetta avion. Ɗum ɗon yaata. Ko njiɗnoomi wiide ɗon, Sénégal, nde président noddi conseil présidentiel, o fawi cellule de crise. Nde o fawi cellule de crise, ko fonno fawde heen ko cellule de communication. On cellule de communication, wona ministère de la santé watta mo piloté, wona ministère de l'intérieur, wona ministère de la fonction publique, wona ministère du travail, wona communication palais de la République. Non, non, non. Ko a ƴeewat ɓe ngannduɗaa hakkilleeji mumen ene moƴƴi e communication, e kadi ɓe ngannduɗaa ɓene ndarii e baŋŋe vraiment waɗde ko wiyetee prévention e information, mbaɗa ɓe, ƴetta ɓe, mbaɗa ɓe e goomu gooto. On goomu, on golla kala ko woni stratégie communication, ñande fof ɓe ngadda, ɓe mbiya, "Wala ko ɗum ɗo." Mais si tawi ɗum ɗon waɗaani, ministère de la communication, ko watta ko ministère de la santé. De la santé, ko watta ko relation publique. Ministère de la santé, même si président waɗaano ɗum, omo fonno wiide, "Ah, ministère de la santé, gollit e ministère de la communication. Ministère de la communication, gollit e ministère des microfinances et TIC, woni internet." Ɓeeɗo tato ɓe ngollita. Si ɓe ngollidi, oɗo kanko jogii communication gouvernementale, oɗo kanko jogii santé o, oɗo kanko jogii kala ko wiye faade internet. Ɗum ɓeeɗo si ɓe njooɗiima, ɓe mbaɗi réfléchir, mbaɗa tega ɗum, ɓe mbaɗa ɗum ɗo stratégie ji, woodat ko feeñi. Kono ni waawa yaade. Tigi, ɗum noon ɗoon laaɓi, waɗde ɓaade ko meftande wonno ko to bannge actualité woni ko ɓuri ko mantinaade. Alay sago hannde a waawa haalde tawa haalaani oɗo rafi coronavirus. Jooni en payat e goɗɗum, woni ko faati e bannge kaaldigal to bannge dawrugol walla mbiyen dialogue politique mo ngannduɗaa eɓɓaama ɗo gila nde mawɗo leydi ndi jotti e oɗo mandat mum ɗiɗaɓo, gila nde noon o eeriima lanndaaji politique ɗi e société civile kam fof yo ɓe ndentu, ɓe mbaawa joddaade, ɓe kaalda e yoga e toɓɓe ɗe ngannduɗaa ɗe hannde, gooto fof nana fooɗa bannge ina wiyee ko ɗoon ɓuri moƴƴude. Hannde o noon araama haa yettaama, tawaama kulhuli walla mbiyen ina jogori gooto fof no jogori uddude damal rumto hakkunde maɓɓe kamɓe pouvoir o e kamɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ko lunndiiɓe ɓe. Tawi ko toɓɓe tati woni hakkunde maɓɓe ko ngannduɗaa ko ɓe ndonki faamondirde, woni arrêté Ousmane Ngom, ko noon ne kadi woni article 80, woni kadi haa jooni ko faati e bannge hol poɗɗo yuɓɓinde élection ŋaaji ɗo e leydi Sénégal. Ɗe toɓɓe tati nana ngonti ngaanumma e dow ngal ɗo taabal ngal ngannduɗaa ko dialogue politique. Holko mbaawɗaa heen haalde? Ama, anndi min yiyannde am, wona mi haalino ɗum, mbimi dialogue politique, jaafoɗaa ko golle puyɗe. Taki mbimi golle puyɗe. Président de la République waɗaama élire. Premier tour, Sénégal ene yaha. Institution ji ɗi ene mbaɗa fonctionner. Assemblée nationale ene waɗa réunion ŋaaji no waɗirta ni, ene waɗa vote ji makko. Conseil économique et social ene waɗa travaux ji mum. Tribunal ene yaha. Alaa institution hay gooto mo ngannduɗaa ene darii Sénégal. Sénégal ko pays de paix. Jam ɓolo woni ɗo. Wona en Afghanistan, wona en Irak, wona en Liban. Sénégal, tout fonctionne normalement, woni institution ŋaaji ɗi. Président de la République waɗata nommé gouvernement. O waɗi nommé gouvernement. Président de la République waɗata, woni garant de la loi, woni kanko jogii kala ko yehi e bannge loi. Bannge armée ko président de la République jogii, kanko won nomata ministre de l'intérieur. Ɗum ɗo fof ene yaha. Ko addi dialogue politique. Mais ɗum est-ce que wona opposition ko dari ni wiya to bannge parrainage, geɗe mbaɗe Mais bannge parrainage, opposition mbiyannooɗo parrainage moƴƴaani. Non, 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 opposition, kala min nanngumi, kala mbo yahaano présidentielle, wona a opposant crédible. Yaanooɓe élection, woni ko wonnoo ko Idriss Seck, wonnoo ko Sonko, wonnoo ko Sall, wonnoo ko Madické Niang. Ɓeeɗo ngoni opposant crédible, ɓeeɗo ponno haaldeede. Mais ɓeeɗo hay gooto alaa e dialogue politique. Jooni mbiyaa ko dialogue politique. So wonaa Issa Sall. Ay, Issa Sall parti makko fusi. Wonaa Issa Sall ittaama. Ittaama. Eey. Caggal nde o yehi nootoyaade dialogue politique. Caggal nde o yehi o nootoyima. O ittaama. Jooni hol waɗooɓe ɗum ɗo, waɗooɓe dialogue politique? Ɓeeɗo si ɓe tawaaka. Hono Sonko heɓi au moins 10%. Idrissa Seck heɓi au moins 10%. Wonata, wona ko 20%. 20%. Ɓeeɗo ɓe tawaaka dialogue national, dialogue politique. Est-ce que on dialogue politique ene era? Ɗo ko goo. Ɗiɗi, le président de la République, kanko jogii kala ko yewi faade loi. Chaque jour, Conseil des ministres o ƴetta loi. Président de la République, o wawa ƴettude ɗo loi mo ganduɗa yimɓe ene mbawi ittude ɗum, parce que kanko waɗa élire président de la République. So wi article 80, mi waɗi ɗum itti, iwi. Si o wi élection garoɗo en, élection locale, ko ni jinmi wadde, waɗete. Ko noon wayata. Ko noon wayata. Ko heddi ko, ko trois points. Trois points. Woni ko, woni arrêté Ousmane Ngom. Arrêté Ousmane Ngom. Wona décret. Ko arrêté, wona décret. Ko arrêté. Arrêté woni ko ministre ƴettata ɗum, walla préfet. Président de la République ko décret waɗata. Président de la République ƴettani décret. Ministre de l'Intérieur ƴettunoɗo décret, arrêté, wi hay goto watta marche place de l'Indépendance. Seppata toon. Ministre de l'Intérieur ene woodi. On ministre de l'Intérieur wawa ƴettude arrêté goɗɗo, wiya oɗo arrêté, oɗo arrêté mi itti. Ɗum kay ene yombi. Ɗum ala dialogue mo ganduɗa aɗa nodda ɗo yimɓe ɓe ganduɗa peut-être ɓeɗo foof koɓe jinno tan ko wonde candidat. Malheureusement, ɓe mbawa respectude loi darnaɗo Sénégal. Parce que loi o ko loi darni Sénégal, yimɓe jeehi référendum. Yimɓe jeehi référendum. Loi o darnama. An a wawa wadde respecté on loi. An kay a tawaka. Ça veut dire que tout simplement, président ene waɗa yimɓe imposé ɓe ganduɗa ɓe ngala crédibilité face à la loi. Parce que ɓe gonɓe e dialogue politique, kala responsable politique gonɗo toon, a yahano élection, parti ma yahani élection, walla jaaɗa élection koye coalition gonnoɗa, jaaɗa élection, an a tawaka. Parce que kala ko jomum wawi haalde toon, jiɗɗa wiide ko sellani. O sellani. Kala ko jomum wawi wadde toon, kala ko jomum wawi wiide toon, haala kala ko wawi jabde salade foof presque. Mais sellata, min mi wawa sellinde kan haala, parce que min mi yano le soir du dimanche, min mi yano, ƴettumi, pinmi subaka law, jaami bureau de vote, gotmi. Min andi mo gotanmi, an a wonano candidat. An a yiɗano leydi ndi. An joni, woɓɓe boom ene woodi woɓɓe ganduɗa hay élection législative ɓe jahano. Ene woɓɓe ganduɗa hay élection locale ɓe jahano. An daroɗa joni mbiya an ko an fewjanta Sénégal. Alors que an min ɓurma wonde Sénégalais, parce que min mi ƴetti carte am, wona mi candidat, mi yeehi mi voti. Mo joɗɗinmi ɗo, kanko jooɗi ɗo ha joni leydi ndi ene yaara no yimɓe jiɗiri ni, ala coow hay goto. Joni an daroɗa mbiya aɗa waɗa dialogue politique, walla aɗa fewjana yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe ɓurma wonde légitimement Sénégalais. Min cikkumi tan ɗum ɗon, vraiment on dialogue politique wawa yaade. Ça c'est deux. Ɗiɗi. Tataɓo o, en jiiɗo on jiiɗo assise nationale. Assise nationale ɓenni ɗo. Moustapha Niass, wona kanko wonno yeeso dialogue national. Kanko wonno. Ousmane Tanor Dieng, yo Allah yurmo yaafo, wona kamɓe gonno dialogue national. Amath Dansokho, yo Allah yurmo yaafo, wona kamɓe gonno dialogue national. Abdoulaye Bathily, wona kamɓe gonno dialogue national. Ɓe ɓe yiiɗa ɓe fof hande eno caggal Macky Sall, kamɓe gonno dialogue national. Ɗum ko wiyete parrainage walla ɗum ɗo en. Dialogue national haali ɗum ɗon fof. Kamɓen fof ko mbino wondema Macky Sall sa arani mbaɗɗa ciñña assise nationale, an a wonta e association amen. Mi siftino ɗo hunde wotere. Yo Allah yurmo yaafo Amath Dansokho. Ko Amath Dansokho tan darino e galle mum. Mboɗo teski ɗum ha joni, mi yejjitta ɗum parce que mboɗo tawano. Nde ɓe mbaɗi réunion, ben, ɗum ɗo, Front Siggil Sénégal wonno. Siggil Sénégal. Front Siggil Sénégal waɗi réunion, réunion ji ɗi fof galle Amath Dansokho ɓe mbaɗatno. Nde ɓe mbaɗi réunion, e nden yontere, Macky Sall yalti, waɗi démissionné tout poste mo ganduɗa o hemno ɗum poste politique. To banggue PDS. Banggue PDS. O wi omo darna parti, o winni ɗum APR Dekkal Ngor. Nde o darni ɗum, o fonno arde o tawe assise nationale. Ɓe mbimo, ala, a wawa tawede e oɗo réunion parce que il faut ciññina assise, les conclusions des assises nationales. Macky Sall ha joni ko une partie waɗi signé. Kono nde Moustapha Niass en, kamɓen fof ɓe mbi, Macky Sall wawa tawede e réunion parce que o ala hen. Amath Dansokho wimo, neɗɗo si wi ene waɗa hunde, on not ɗum gaccara o ara, o haalna en ko yiɗi. Parce que si o arani o haala, o andata, en gandata, gacce mo ara. Ko noon ɓe gacciri, Macky Sall ari e nder réunion, tawa réunion. Réunion o, 32 minutes après, réunion o saaki, yimɓe goto fof yeehi. Amath Dansokho jooɗi balcon makko, noddi Macky Sall, o wi Macky Sall, "Duttoɗa, garta." Nde o arti, o wi Macky Sall, "Ɓe ɓe ganduɗa ɓe fof ena e nder bureau am ɗo. Hay gooto wonta ɗo président, gonoowo président o ko gummiiɗo jooni jooni, yehi ndaaroyi Sénégalais ɓe, naamnooɓe ko ɓe njiɗi, naamnooɓe e ko manki ɓe. On wonoyta président de la République. Kon ko yontere muɗum, Macky Sall immi waɗi tour du Sénégal. Waɗi tour du Sénégal. No yaari? Hol gonɗo président? Kanko woni président. Kanko woni président. Tigi. Donc ko ɗon tan naarten. Donc ɗum ɗo, min cikkanmi tan, ɗum ɗo ko vraiment assise nationale, ena ko, bon. Dialogue national. Ko dialogue national plutôt. Dialogue national o ko innde tan. Ko peut-être Macky Sall ene jogii, président Macky Sall, jaafoɗa, ene jogii peut-être commande makko tan, ene waɗani tan pour waɗa ɓe occupé le temps ko waɗa gouverne pouvoir makko. D'accord. Ko ɗon ndewten, ngaren e to bannge opposant ji. C'est-à-dire, est-ce que Sénégal réellement woni konngol ngol no wiira ni, mbele Sénégal ne jogii ko wiyetee opposant ji? Sabu en njaani dille mum no feewi, hay oɗo coronavirus no wayni heewde hannde, ko gooto gooto yaltata ene filta, ene werlo heen konnguɗi, haa mbiya elle ɓe ɗeɓaani woƴeede ngonka Sénégal naaɓe. Est-ce que leydi ndi ene jogii opposant ji? Te saabi eɗen mbiya noon, en njii ɗo heen goomu wiyeteengu hono Ñoolank, ɓe ngannduɗaa kañum en ndarto, ene kaɓe, ene mbiya courant seeri, ŋabbi telliima, opposant hay gooto meeɗaa arde yanti heen, hay gooto meeɗaa daraade ene haala. Est-ce que leydi ndi ne jogii opposant ji? Amadou Moussa, a anndi Sénégal, Sénégal tan njiiɗa président de la République waɗa élire avec 25, 26%. Sénégal tan woodi. Abdoulaye Wade en 2000 ko 26%. Macky Sall en 2012 ko 25%. Kala ko arti e deuxième tour, ɓe njiɗaama, jooɗinooɗo ɓe ngañi. Jooɗinooɗo woni ɓe njiɗa. Abdoulaye Wade si ɓenni 2000, deuxième tour ari, o heɓi plus de 50%. Arɓe, ko Abdou Diouf wonnoo ɓe njiɗa. No ɓe njiɗa Abdoulaye Wade. La preuve, après, grève ji ɗi keewi, opposant ji ɗi ngari, ɗum ɗo, affaire o ɗum, ɗumanni. Président Macky Sall, nde o jooɗi, premier tour ko 25% et quelques. Deuxième tour, o heɓi plus de 52%, o woni, o laami. Ko ari ko, ɓe njiɗaano mo de. Ko jooɗinooɗo wonnoo ɓe njiɗa. Ko gonnooɗo ɓe ngañi. À commencer par les Moustapha Niasse, les Ousmane Tanor Dieng, kala gonnooɗo candidat e on waktu, a yiɗaano Macky Sall gaño, ko njiɗnoɗo ko aan ngona président. Jooni noon ko Macky Sall woni président. Artude e question ma, ko wiide tan, ko président de la République, kanko woni président de toutes les institutions du Sénégal. Aɗa waɗa gouverner, aɗa nanna woɓɓe ɓe ngannduɗaa ko opposition ɓe ngonnoo, a nanni ɓe e nder pouvoir ma. Ɗum ɗon ko acte politique wiyetee. Mais so a ƴeewi hannden, opposition, no mbiruɗaa ni, opposition presque koko maayi. Opposition koko maayi, mais parti koko maayi. Holko woni opposition? Ko jooni ko mouvement ji ngoni opposition. Mais kadi, il faut mbaɗen très attention. Anndi Macky Sall ene daro, walla yimɓe Macky Sall, président Macky Sall ene daro, ene mbiya, le président Macky Sall, c'est le président de tous les Sénégalais. Abdoulaye Wade ne jooɗino, mbiya Abdoulaye Wade, c'est le président de tous les Sénégalais. Mais il faut ƴeewen, mbaɗen hakkilleeji, ngaccen hakkilleeji. On est 15 millions de Sénégalais. Ko yahata vote ɓurata 4 millions de Sénégalais. Ko yahata vote ɓurata 5 millions de Sénégalais. Firti ko heddiiɓe ngalaa carte, mbinnditaaki e liste électorale. Voilà, jooni heddi ko 11 millions de Sénégalais. Ngitta ɗum e 15 millions de Sénégalais. 15 millions, pardon, 15 millions de Sénégalais. Ngitta heen 5 millions de Sénégalais. Heddoto, wona ko 11. 11 millions de Sénégalais yo yaltu mbedda ndaara. Heewat. Ɓe mbiyata ko ɓe njiɗa Macky Sall, Macky Sall wiyata ko min Sénégalais yiɗa kam. Donc, et pourtant, si élection yahaama, omo gaño. Omo gaño. Wadde njiɗɗa wiide ko yimɓe yaltooɓe, ko ɓeen ngoni ɓe ngona, ɓeen wona kañumen lamminta, en même temps wona kañumen ngitta. Justement. Parce que ɓe ngala carte. Justement. Ça veut dire tout simplement, hannden ko mbiyeten ko wondema si en njiɗi démocratie o yaha, si en njiɗi gooto fof waɗa exprimer ko yiɗi ko, il faut wona une obligation que tous les Sénégalais ɓe ngannduɗaa ɓene tolni e heɓde carte, yo ɓe keɓ carte. Parce que si ɗum waɗaani, président de la République garɗo fof waɗata ko welma. Parce que mbiyata, non, les 5 millions de Sénégalais wootooɓe ɓe, min mboɗo waɗi ɓe maîtriser. Ko heddi ko, heddi ko ɓen ɓe ngala carte uji. Donc, kala ko yalti ene yaha manifestation, nanngata ko ɓen ɗon wona wootooɓe. Tigi. Donc, Ko noon Abdou Diouf waɗatno, ha Abdou Diouf wi wondema o waɗi erreur, o anndano ko ni woni, parce que ko noon wanno ɗum considéré. Abdoulaye Wade nde o namnoto troisième mandat, ainsi de suite, ko ɗum wanno considéré. Hannden Macky Sall, c'est la même chose, ko ɗum wanno considéré, parce que ko sikkata ñoo lank, wona mouvement cattuɗo. Min, je suis membre hannden du pouvoir. Parce que min ko mi président mouvement Front Populaire Sénégalais. Je suis membre de Benno Bokk Yaakaar. Donc, kalanmi ɗo ko, wona haala partisan. Kalanmi ko goonga, kalanmi ko ko woodi. Donc, il faut mbaɗen très attention e ko waɗetee ko. Tigi. Voilà. Tigi, ɗon ne kadi aussi ne jari accude hakkille. Ɗum ɗon en jewtat seeɗa e goɗɗum. Goɗɗum ɗum ngannduɗaa heewin ɗo gulaali, omo ngannduɗaa ko Karim Wade, ko ɓiɗɗo e Abdoulaye Wade. Eɗen nganndi hay so en tawi ñaawoore ko wiyetee hono CREI fawinooma e dow makko, caggal muɗum o waɗa ko wiyetee ko hono libéré to bannge haa jooni e grâce présidentielle mo heɓno. Gila ndeen noon, avocat ji makko njooɗaaki, nan njaha caggal leydi. Ngol ɗo ko wattindi ko toon to Monaco e compte on ɗon, hollitaama wonde kadi ko laamu leydi Sénégal waasi hono on ɗon combat hakkunde ñaawoore maɓɓe e Karim Wade. Ngol waɗi noon laabi 10 ko avocat ji Karim Wade ina poola avocat ji laamu ngu. Njiɗɗen faamde ko mbele CREI ñiiɓaɗo ɗo, est-ce que mo fonno woodde ɗo e Sénégal? Amadou Moussa, a yi Macky Sall si yani, yimɓe makko liɓi mo. Dalilu? Dalil mum, parce que a yi ko kewi hakkunde affaire Guy Marius Sagna. Ko erreur. Parce que Guy Marius Sagna yaadi toon ko yimɓe palais. Ɓen ɗon ngaccuɗaa ɓe, ngaccuɗaa Guy Marius Sagna. Mboɗo anndi si tawi ko Macky Sall tan, o ƴettata ɗin ɗon décision ngaji. Affaire Karim Wade, ko no yaari ni, Macky Sall ko puntaaɗo. Si o naati o e erreur, parce que min nannganmi ko erreur mawɗo Macky Sall waɗi. Affaire Karim Wade. Affaire Karim Wade. Ko erreur mawɗo. Parce que CREI nde darnete, aan a alaano ɗo. CREI gila darna, waɗaani liggey mo ngannduɗaa ko ɗum wonno fodde liggey mum, parce que heewɓe ko nanngi ko wondema CREI o wonaa ko satti. Aan ngarɗaa, ƴettuɗaa CREI, nawɗaa kaso ɓii mo ngannduɗaa kanko wanma formé politiquement. Kanko taki haa yimɓe ngannduma. Ɗo ndewɗon ɗo, a rewdaani toon hay gooto e nder carrière ma politique, kanko président Macky Sall. Ɗo rewdi Abdoulaye Wade, o rewdaani ɗoon hay gooto. Ɗo rewdi Karim, Karim rewdaani ɗoon hay gooto. Je parle en connaissance de cause. Ɗo Abdoulaye Wade rewdi e Macky Sall, o rewdaani ɗoon hay gooto. Parce que nde tiiɗi ko Macky Sall o notti. Macky Sall en 2000, si wiyano kanko o wonat premier ministre, o wiyat alaa. Si wiyano kanko Macky Sall o wonat ministre de l'intérieur, o wiyatno alaa. Si wiyano kanko Macky Sall o wonat ministre de l'énergie, o wiyatno alaa. Si wiyano kanko Macky Sall o wonat président assemblée nationale, o wiyatno alaa. Holko gokkuɗo ɗum après Allah? Wonaa ko sababu o, ko holon? Ko Ablaye Wade. Donc, ene yimɓe ene caggal makko, ɓe ngannduɗaa ɓe mbiya kamɓe ko juriste ji en, ko expert en machin, ko ɗum ɗo en, ko ɗum ɗo en, pat. Mais hay batte ɓe nganndaa. Ko ɓe mbatta tan ko pour tan ɓe mbaɗa geɗe ɗe ngannduɗaa président de la République waɗat feere haa wonda e maɓɓe, haa ɓura, haa ɓooya. Walla kadi si président Macky Sall si noddi Karim Wade, ɓen ɗon keɓata chance heɓde ngalu e ɗum ɗo, e to Macky Sall. Ko ɗum cikkanmi, ko vraiment ko erreur ji ngannduɗaa, c'est des erreurs politiques ngannduɗaa président de la République. Parce que ayi, affaire Karim Wade, CEDEAO hokki victoire Karim Wade. Contre Monaco, ɓe mbi hay dara woodaani. Ene heewi dossier ɗi ngannduɗaa sur le plan international. Ko waɗi dixième revers. Dixième revers. Dixième revers. C'est ça. Min, anndi min ɗum ɗo wonaa hannde kaalanmi ɗum. Min mi ɓooyi ɗum haalde. Depuis premier début procès o. Parce que min ɗo nganndanmi wondema ɗum ɗo ene heewi ko ngannduɗaa wonaa goonga. Ko affaire Canal Info. Min ngonnomi Canal Info. Ɓe ƴetti Canal Info, ɓe mbi ɗum ɗon Karim Wade jeyi. Parce que min, j'étais au cœur de Canal Info, miɗo anndi Karim Wade wona anndi Karim Wade jeyi. Donc tout de suite mi anndat wondema ko ɓe kaalta ɗo ko vraiment, si tawino ko goonga, wona goonga, ngannduɗaa vraiment koko dari. Eyi. Très rapidement, c'est vrai, eɗen keddora, kono en ngarat e sehil ma, Pape Alé Niang, mo ngannduɗaa winndi ɗo deftere, addi dille no feewi e to bannge pouvoir. O woni mo innir ɗum Scandale au cœur. Nden noon deftere ni saabiima haa o haala lommbiima hakkunde makko e jaagorɗo tambiiɗo geɗe jaŋde townde woni Cheikh Oumar Anne. E waaɓe noon, e waaɓe noon, e wonde Nafi Ngom Keita en. Hannde mbaawɗa haalde e Pape Alé Niang en tant que jaayndiyanke, woni journaliste. Kanko aussi en tant que journaliste, ko holɗum mbaawɗa haalde makko très rapidement hay son konnguɗi ɗiɗi? Eyi, Pape Alé, min nganndori depuis 98, nganndodirmi e Pape Alé. Vraiment ko sehilam, mboɗo anndi ko o waawi, ko o waawaa. Mboɗo anndi ko o suusi e ko o suusaa. Kala ko o naati noon, o suusi, o naati. O yaltata. O yaltat. Non, non, parce que o winndat, o haalta ko o anndaa. O naatta ko e anndaa. C'est comme min, mi naatta ko mi anndaa. Min si mi anndaa, mi wiyat mi anndaa. So mboɗo yiɗi huunde noon, wonaa pour rien mbaɗmi, njanngumi investigation. Donc, Pape Alé ko winndi ko, ko rapport OFNAC. Ko rapport OFNAC. Kanko Cheikh Oumar Anne, so mo waɗa plainte kañ, haade o waɗde plainte OFNAC. Pape Alé winndaani toon hay batte ko ngannduɗaa OFNAC tottiraani ɗum. Yo waɗ plainte OFNAC. So waɗi plainte OFNAC, ma laaɓ. Donc, Pape Alé tuugni koye rapport aji OFNAC winndi ɗi, fewde Cheikh Oumar Anne. Justement, ko rapport ji ɗum ɗo OFNAC. Ko OFNAC wi, Cheikh Oumar, a waɗi ɗum ɗo, a waɗi ɗum ɗo, a waɗi ɗum ɗo, a waɗi ɗum ɗo. Kono, Pape Alé yii wondema OFNAC winndi, nde winndi ɗum noon, jogiiɗo OFNAC o ittaama. E firti wondema ene wiye, aan OFNAC, pourquoi mbinnduɗaa oɗo Cheikh Oumar Anne? Paraani, ɗum ɗon gasaani, président de la République itti mo kuɗɗo, nawi mo, ƴetti mo, waɗi mo ministre. Ministre de l'enseignement supérieur. Ministre de l'enseignement supérieur. Ay, ene woodi geɗe ɗe ngannduɗaa, bila ene haawni haa ɓurti. Ene haawni parce que ko cikkata, vraiment, état o, ay, sa woni président, ene haawni dal. Voilà. D'accord. Ɗum noon, affaire Pape Alé Niang ma hokkam haalde ko ɓooyaani ko. A waɗini heen réagir no feewi caggal nde oto makko feeri oto goɗɗo, wiya wonde ko waɗaama contrôlé positif to bannge njaram, woni yarde haa seera e sago mum. Ay, batte alaa heen. Ay, batte alaa heen. A haalini heen, mbiɗa ko Non, ay, batte alaa heen. Ay, anndi, ay, nde ñande mi wi wondema, si min, si mi tooñaama, kala ko ngonmi, kala ko mbaawmi wonde e état, mi ƴettata état, mi haɓa e ma, mi watta ɗum. A tooñi kam, ene woodi tribunal, ene waawi ñaawde en. Wiya ko an waɗi walla wona an waɗi, mi yaha tribunal. Cheikh Oumar Anne, nde Pape Alé winndaani ministre Cheikh Oumar Anne. Pape Alé ko winndi ko directeur COUD, ex directeur COUD. Ko waɗi COUD. An COUD, an sa heɓi problème e Pape Alé, ya laamu. Mais wata ƴettu état o, mbiya aɗa waddi nder état o e Pape Alé, parce que ko ɗum ɓe njiɗno waɗde. Ko ɗum wonno, ko ɗum noon mbinomi waawa wonde, parce que min, mboɗo mi wonno toon, darimi police centrale de 23 heures jusqu'à 5 heures du matin, parce que mboɗo anndi. Ɗum ko après accident o. Après accident o. Parce que mboɗo anndi, mais accident o nde waɗi, nden tinmi ɗum, njaami directement dow pont tunnel o. Ko toon tawmi ɓe. Ndaarmi, njiimi Pape Alé ɗum ɗo, njiimi oto waɗi mo, oto goɗɗo waɗi mo, waɗi mo tamponné caggal, waɗi tamponné oto goɗɗo, oto goɗɗo waɗɗo mo tamponné o, to woni, hay gooto anndaa to on yaari, hay gooto tefaaki on ɗon oto. Jooni namdal ngal woni, e ko yimɓe njiɗi anndude, est-ce que Pape Alé Niang on temps omo manndilno? O manndilaani. Pape Alé Niang, min kaaldi toon, min kaaldi toon. Nde o yehi commissariat, min kaaldi, o manndilaani. Neɗɗo noon. Jooni test kollirɗo wonde waɗi positif ko jarɗo sangara o. Est-ce que a yii? Kanko hoore makko waɗi confirmé, Pape Alé Niang. Voilà. O waɗi confirmé e plateau TFM, en appel. Non, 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 o waɗaani confirmé. A anndi, manndi ene woodi, manndilgol ene woodi, jargol ene woodi. Hay sa ñaami haa haari, a manndilat. Ha? Sa ƴakki haa ɓurti, a manndilat. Kala ko ɓurti, ɓurti. Kala ko ɓurti, ɓurti, ko ɗum woni manndilgol. Manndilgol ko ɓurtugol. O yari kono manndilaani. Voilà. D'accord. Donc, jaltani alhaali ɗo Sénégal ko, anndi ɗo Sénégal, ko Sénégal tan, Sénégal, anndi yimɓe, eɗen mbiya ko en pays musulman, ko en pays musulman. Mais si en ngitti ɗo yarooɓe, heddoto heewata de. Jaafo ɗon noon. Donc, mintaji men koko gasi presque haa laaɓi cer. Eɗen njiɗno arde bilan to bannge Aliou Cissé, kono en ndiwat. Exactement, en ngarat e ko ngartuɗa ko woni jogiiɗo communication to bannge Fédération Sénégalaise de Handball. Hannde o ne wayno fof coronavirus dirtini ɗum. Eɗen ponno jogaade sortieji nayi, kono coronavirus dirtini ɗum ɗon ne en tant que chargé de communication. Oui, tekki o woni tournoi qualificatif Jeux Olympiques. Ɗum ɗon dirtinaama, fonno wonde ko Espagne, du 25 au 29, ɗum ɗon dirtinaama. Ɗum ɗon ko jooni jooni ari. Hanki noon, Confédération Africaine de Handball yaano réunion ji maɓɓe, ɓe nanngunoo ko wondema compétition ɗi fof ngodat. Mais ɗum ɗon, oɗo information ari jooni wondema tekki o iwi. Donc équipe nationale A, ɗum on ɗon yahata Espagne. Colombie, on ɗon compétition ne ittama, ɗum ɗon ko international IHF Trophy, Challenge Trophy ko intercontinental, on ɗon ittama. Heddi jooni noon ko Mali. Mali, e équipe nationale ɗiɗi Sénégal ene yaha, U18 et U20. Les trophées zonal, voilà, trophée du 23 au 29. Du 23 au 29. Donc ɗum ɗon heddi. Vraiment ko hollude tan wondema Sénégal ene golla e bannge handball. Parce que minen nde min ngarata en 2009, taw Sénégal ene waɗa suspendre. Sénégal waɗa suspendre, fotno yoɓde près de 52 millions de, 152 millions de francs CFA. Ko taki ɗum Sénégal wanno qualifié, wawano yaade, parce que mbiyatno ɓe ngala billet. Sénégal, minen noon nde min ngari, min ngitti ɗum ɗo dette o fof, min ngitti ñamande nde fof min njoɓi, min ngarti e compétition. Sénégal hannden, en Afrique, c'est le deuxième pays en Afrique e bannge handball. Ko taki ɗum wondema min njehino ɗum ɗon Coupe du Monde de handball au Japon à Kumamoto. D'accord, ko golle baɗe fayida. Ne waawi ngartoya ɗo e plateau, so Allah jaɓi. Ko hol konngol ngol mbaynortoɗa banndiraaɓe e nganndina yimɓe pulaar ma laaɓɗo ceero, hol gonɗo Samba Biyaaki? Ala, pulaar o ko min kay ko ɗon jinnomi wiide wondema oɗon njaafo, vraiment pulaar o laaɓaani. Vraiment pulaar o laaɓaani. Kono noon on, mboɗo mi yaafo, mboɗo mi, no wiyete? Ñaago on yaafoya. Voilà, mboɗo ñaago on yaafoya e pulaar mo ngannduɗaa laaɓaani o. Samba Biyaaki de ko ɓinngel mon, sehil mon, baaɗiragel mon. Nani pulaar, wona pulaar tan, nani pulaar, nani soose, nani joola, nani bambara, nani, voilà. Ɗemɗe Sénégal. Ɗemɗe Sénégal. Ko sénégalais, pulaar noon tawa ko Sénégal. C'est pulaar eno heewi Sénégal. Ɓe si jooɗaade jooni a tawa a nanaani pulaar, ko ni wayno jooɗaade tawa a nanaani jolfe. Donc ko noon wayi. Voilà, Allah jaaraama, a jaaraama. Vraiment mi weltiima no feewi noon yiidude e ma e kadi arde pour la première fois plateau Pindi TV. Mboɗo jaar noon, mboɗo jaarna caméraman ji ɗi, e peut-être monteur o. Voilà, e fof fof. Merci beaucoup, mi salmini fof. Allah jaaraama, a jaaraama, Samba Biyaaki, golle ma njooɗi peewi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, e tonngoode men ɗiɗi ɓiire e oɗo ñalawma hannde, en njetti to bannge caméra ɗi ko Caɗo Waalo wondude e Samba Diop. Allah jaaraama, on njaaraama, haa yontere aroore so Allahu Laamɗo jaɓi.